Ali,
episode down the bay e lampa sec wadi ndeke kele wadira so mbela fa do yarete odon gandi o mo ganduda kanyum woni pare jamma hande o ko Ceerno Mouhamadou Sambodi Sow soplo ndeke kele so mbela chate wa kele sedo gandi kala do jidon gorko tiddo ciusdo ciasdo darido tawan ko debbo tiddo ciusdo ciasdo woni tagal bon bandirabe ndeke hawa ba kelle madame Sow ba pulo jeri chate ba kelle ndeke mo kelle omo wondi e musido tiddo gorika jampor omo wondi e Elhaz Ceerno Bokum oɗon gandi ko journaliste mawɗo ndeke mo kelle so ɗum bela Bokum bida délégation hol goɗɗo garɗo Dj Dou nan ɗon Oumar Dj Dou mi yiɗum seeɗam mon ami mon frère l'homme d'or Kadiéré délégation Oumar Sira naati nokku o mboɗo sikki natti wonde commentaire jaragay ko waɗata ko ene memo ene yiyo mboɗo sikki bandiraɓe on beltimano mbason yejjinde ko Diawo Dia Tisi waɗi mon sponsorisé hôtesaji ɗi ko Dabba Couture ñoofi ɗum Oumar nam Oumar Sira ko monsieur le maire de Manda Satini
Muhammadu Samodi Suyo.
Suleimani Musalminima. Alasan Babawar. Fenala ko yabi bolema. Dikachare ko yabi bolema salaya. Ayo Suleimani Babu. yimɓe notoma kono kadi suɓede e nder yimɓe wiya hamin tedinirma wona hunde webde nde tawno test nde tawno wona yimɓe kala muyninta ɓiɗo tedinitere ñalawmaji nde tawno wona yimɓe kala wombata ɓiɗo tedinitere ñalawmaji nde tawno wona yimɓe kala duusata ɗo yumsire ɗanno taw ɓiɗo tedinitere ñalawmaji goni ka darde ma ɗo firtani ko hande meeɗa waɗande nde jaragay yimɓe fof ne gandi caggal ma e makko keno fuɗɗi ha ɓe yarata ɗo mi wonaji mo sama hokki kom ujunaaji ɗi gasata etti kom nabi kamanaleraɓe alaji mo samaruɗo asen mbawen to so wona min nde jaragay sama wimo samaruɗo asel mbatamo yila hoore Abuja, milibat ma baboy ma, sihir ma, gina ma, Abuja kay walay won tedi diga. Kamali yo tedi diga ana sanjo. Assalamu alaikum boy. Alsamu samuda selva. Somebody don't know.
Why am I